بسلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo naasaande capantate goo juko hitande ujune ɗe nogas e tati ɓattakuji men fayti koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men o duniya en jetti khalifa men diine aada musidɓe tedduɓe ɓe sénégal mauritanie mali gambi guine diaspora o kala ɗon gonɗon ene gonirɗon kala hettiyankoɓe ayaw weltare tv on calminama on juurama on jettama on ñagama duwa on duwanama alhamdulillah yettude allah en garti oɗo subaka alhamisa capantate goo août 2023 gam jokkude tarihaji meɗen eɗen jaada e ceerno haali abdoullahi sy en beltinima dendagal bandiraɓe kala eɗen ñagui yafuya noon alhamdulillah téléphone ngaji men ɗi kala kewi ɓatakuji gam yettinoɓe duwaw musidɗo men ceerno ahmadi saga keɓe eɗen ñagui yafuya no fewi won hen ɓe dañen jabade won hen kadi ɓe koriɗen gam faadede nde tawno whatsapp ne faadi musidɓe tedduɓe sa ɗaccini neɗɗo message tan faman ɗum paminirtamo noon so heeɗima o jabakima ganda mo jaggi ko jejjiɗɗo walla ko paaɗaɗo saabu o gondani neɗɗo faman ɗum tan sa fami ha hisat woni yimɓe ne mbaɗa message battuma goɗɗo a liiride bulɗide a jabaki de pamanen moni kala inchallah woni hen ne godi kadi sa jaabi ɗum bindol mettina en keeɓi hen ko heewi ceerno wonɓe jaɓaɗen bindol mettina a ɓuurani wawde windude saɗa wawi kaala ɗum noon koye whatsapp koɗɗen yo allah rokku en tan famodirde moni kala famana goɗɗo inchallah ko hunde wallore en e nder gurdam meɗen sa accini neɗɗo message so artema alhamdulillah so artanima ganda oɗo de ko windatamo ko foof e hewte holno jabtorto ɗum teni ko joom galle ko joom haaju ko joom sukaɓe ko joom suddiɓe ko joom goɗɗum ko juulowo ko jahowo ko birdowo fo ne ɓakke dow makko hol wona golle makko tan o jooɗaki tan muccire téléphone e net kala ko ari mo jaabo téléphone o ne jooɗen sa heure uji 4 5 6 o memani taw koye haajuji goɗɗi so arti o memi wonmo noddata so gayni o tawa message ni keewi holno jaborto ɗum wona golle makko o rutto kadi o ɓooya e net omo radda ko habroyi holno jaborto ko heewi ɗum noon alay saago pamodiren inchallah moni kala famana goɗɗo inchallah musidɓe tedduɓe to risatol ceerno yahya ba mo ganduɗa hettiyanke jayde weltare tv no feewi hakkillaji kala ne ketta toon 3 e 4 lewru fanduɗo hendu septembre ko ziyara gowɗo waɗede kala hitande ɗon risatol ceerno yahya ba julɗo moƴƴo ganɗo laaɓɗo reedu jangtiniɗo joom annore lerde ranere tal ɗum noon aadi min enen kala koto risatol hakkude 3 e 4 inchallah lewru fanduɗo hen ɗum noon ceerno haali abdoullahi sy en garte jewte meɗen ɗe gewɗen wadde ɗe kewɗen weltinirde sukaɓeɓe kala ɗon ɗo kaccitiɗen ha deedi men ɗi keewi taw kaccitiɗen ko ñebbe ɗo galle ifra karfaso ɗo ndaw ko weeli galle ko ñebbe cooke tan subaka law
wadde de daaɗe men ɗe fof kaaɗi eɗen tan dirmali fof mbari en ceer en calminimo en calmini mawni ko en calmini suddiɓe fof ɗum noon ceerno Khalidou bisimilla maɗa calmina bandiraɓe jokken golle inchallah. wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Saar mi salmitimama, mi weltanimama no feewi. mi ñaguima Allah subhanahu wa taala yo jaam Allah e kisal mum e ndenka mum e udditare mum e yajede mum won e maɗa. amin ya rabbi. mi salmini ɓesgu ma fof, mi salmini dendagal julɗo ɗo woni, kono noon mi ardini e calminali he jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna. en calmini jinnaɓe men wurɓe dow leydi ndiɗo, en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam mabɓe wondude cellal e kisal e ndenka Allah keerika. en duwanima jinnaɓe men ruttiɓe, en ñaguima Allah yo Allah hebbin e mabɓe yurmede mum, caggal nde Allah hebbini e mabɓe yurmede nde yo Allah dumnu nden ɗon yurmede e mabɓe taw iwata, kamɓe e dendagal mayɓe julɓe. caggal nde calminɗen jinnaɓe, en calmini jinnaɗo men goɗɗo taw kadi ko ceerno meɗen, ko guiɗo meɗen, ko sehil men, ko parnorɗo men moƴƴo mo Allah moƴƴini, dewo Allah dewnowo Allah, jangguinowo deftere Allah nde, dewi ndiɗo sunnaji nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. o wiyete ko alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbayi ɗon ɗo soringo ɗo. en gari ha ɗo galle ɗo, en calminimo, en juurimomo, en jetti Allah, en jettimo. nde wonnon man lam yashkuri sababu lam yashkurillah. en jetti Allah, en jettimo sababu mo Allah rewni e jungo makko ngam wawde men joɗade hande. ene wiya Allah wi, nulaɗo wi sallllahu alayhi wa sallam. en calmini galle o foof, ɓesgu ngu foof salminama. caggal ɗum kadi en jetti Allah, Allah ko moƴƴo, Allah moƴƴini en wawde jottade ɗo hande wadde jewte gownoɗen wadde. en juuli e nulaɗo makko ɓurɗo windere o sallllahu alayhi wa sallam, yo jaam Allah e kisal mumen nden ko mum heew e makko kanko sallllahu alayhi wa sallam. en calmini dendagal julɗo, kono en calmini jaatigaɓe meɗen. en calmini ceerno Amadou Diago ha to argentoyi. en ñaguima Allah yo Allah humto hajuji makko, yo Allah moƴƴanmo, yo Allah yañu arsugi makko. ndewan noon kala ko dañi o feccata koye ɓiɓɓe julɓe. kanko tan jimo fotta e neɗɗo, ene yaaha o anda ɗum, o eto ƴewde so tawi on ina jogui to woni walla to fayi. sa ala o wima bisimilla ma galle. Seydi Diago yo Allah junnu gurdam wadda hen cellal. kono en calmini miñi meɗen mbiyetaɗo Aissata Abdullahi Sy ha to Strasbourg, taw koye diwan Alsace ɗo e leydi France, wondude e joom galle makko ceerno Abdoullahi Diop. en calmini badiraguelam Mouhammad, en ñaguima Allah yo Allah wurnu waɗa e makko barke. so barkini kadi yo Allah hokkuɓe ñamde e barke makko. en calmini jaatigui men, sehil men ceerno Ifra Karfaso, taw ko ɗo e Elbef, ɗo kalten ɗo hande koye Elbef gonɗen. en calmini Ifra Karfaso, gorko moƴƴo tedduɗo teddinowo o, taw kadi omo yaada e kala teddugal ngal o teddinta joom suudu makko biyeteɗo Hawwa Seydi Sow. kono en calmini cukalel makko biyetegel Fatimatu Bakku Gueye, taw ko jeyaɗo to Dondu, kono hande o gonɗo e foftere mum to Dakaru. en calminimo, en juurimomo, en ñaguima Allah yo Allah hebbine makko ndenka muɗum, kanko ne yo Allah moƴƴanmo e gurdam makko. en calmini dendagal Elbef naɓe, en calmini mawni
meɗen to banggue ifra karfaso mawni ko biyeteɗo seyni karfaso kañum e joom suudu mum walla mbiyen joom galle o biyeteɗo Aissa Soumari en calminimo en juurimomo en calmini président fondation Nourul Houda taw ko biyeteɗo Hammadi Idi Gueye en ñaguima Allah yo Allah humtu haajuji makko, Allah hokkamo sago makko e gurdam ngam moƴƴere makko. Taw noon en calmini sohnaji makko en mbimo Seydi Mbodj, en calmini dendagal Elbef naaɓe hay goto en goppani Seydi Saar e teddugal mabɓe e moƴƴere mabɓe. Ɓe teddini en no feewi ceerno Abdullahi Saar, mi sennuma ɗum, ɓe teddini en no feewi kadi ko kattuɗi kaddi teddugal ɓe teddini en ɗo en Seydi Saar, en mbawa haalde kono ɓe teddini en. Mi salmini jinnaɗo men taw ko esam biyeteɗo Coumba Wonel, Allah addunomo ɗo hanki salminden, debbo moƴƴo Allah addimo ɗo kadi kankone o addi teddugal makko, o teddini en no feewi. Kono en calmini jinnaɗo men goɗɗo en wiye Faati Diop mo ganduɗa eɗen nawta ɗum haade Sinthiou Garba, kono ɗo ko ɗo e Elbef hoɗi mawɗo moƴƴo kañumne so hawre welede Allah ma en jiidire makko, en jiidire makko hanki, so Allah newni kadi ma en jiidire makko gongol inchallahu taala. Ko debbo moƴƴo. Ko wona ɗum ko Seydi Saar, mi salmini mawɗo moƴƴo biyeteɗo Gaynde Diako ha to Évro, kanko e cuddiɗo makko Hawo Konté, taw ko moƴƴo Karaysira newiɗo moƴƴo mo ganduɗa jiɗɗo moƴƴere pawɗo o moƴƴuɓe, taw ɓe takkodiri e mawɗo moƴƴo goɗɗo kadi biyeteɗo Oumou Touré. En gasnata limtude, kono noon eɗen keewi jaatigueɓe ɓe ganduɗa eɗen jiiɗi haalde ɗumen, salminde ɗumen, kono en calmini Senje naaɓe foof, en calmini Soringo naaɓe foof, Mamadou Salli Bougal en calminimo no feewi. En calmini to Nisto jaatigui meɗen en wiye Alhaji Sow e ceerno Aboubacry Ba walla Ndiaye, en calminimo. Ha to Kane Alhaji Mansour Boulo en calminimo no feewi. Sen ndewi ɗo no jeehi Lyon ceerno Oumar Sarr, ceerno Mamadou Ndiaye ha Jariyata Sy, kamɓe fof en calminiɓe koye jaatigueɓe men moƴƴuɓe ɓe jeeya. Seydi Sarr, mi artira e ma konngol hoto juutde ha ɓurta e on saaha ciftina en to jarannoɗen jokken golle Seydi Sarr. ceerno Khalid Abdullahi si golle ma jooɗi peewi, aɗa andi yimɓeɓe gorama ɓe jiiɗi yewtorde no feewi, ɗum waɗi so nde ari tan moni kala acci ko waɗanno en hetto tigui rigui. Ko noonne kadi haalde moƴƴuɓe ne weeli, haalde jaatigueɓe kadi ne weeli, nde tawno ko jaatigueɓe jeeyata yaajede ɗeɗo gueɗe kadi mbaɗe ɗum ne kadi ko hen jeeya tigui rigui ceerno Khalidou. Ceerno Khalidou, jarannoɗen koɓe jaadi e annabi Yousufa ladde, ɓe leptimo lepte bonɗe ɓe piimo. Ceerno Khalidou, ɗo kalaten ɗo hanki musidɗo goto waɗi min message mo waya boji cattuɗi ko ɗanniyanke, holliti Yusuf so haalama taw natta wonde neɗɗo, saabu dañino ɗen lepte e mawni ko en seeɗa, baabo ne horsinnomo ene ɓattinomo, watti soɓe jaadema ko ladde gam remoyde guese, ɓe mbaɗɗo e keeci makko piyamo, ɓe leptamo gam saabu hollum baabo ne horsinimo. Alhamdulillah noon hande o heedani caggal, ene wayno Allah waɗimo caggal leydi, kono foyre galle nde hande kadi waɗi koye dow makko. Saaha noon so ɓernde nde arti omo yaa haw miijo hen ko boni, kono kadi Allah artiramo ceerno Khalidou. Ɗum noon eɗen mbiya tan yimɓeɓe yooɓe tinno ɓe gartir haqqillaji e mabɓe, yidde ko Allah waɗata, korsa ko Allah waɗata. Moni kala ne wawi horsinde, moni kala ne wawi yidde. Aduna firtoto neɗɗo wawa fondu neɗɗo ko neɗɗo timmani, Allah fondani saka neɗɗo, yimɓe gandu ɗum. Neɗɗo wawa fondude e gurdam mum, wawa, saabu Allah fondani en, fondani ɓerɗe men, fondani jiiɗe men, fondani celle men, fondani dañe men, fondani duuɓi men, fondani ɓalli men, fondani terɗe men, fondani hay daray men. Goppiri wiide hunde yo fot, neɗɗo wawa fondu. Ko a famanat kam mi faman ma, pamodiren guuren gurden. Sen mbatta ɗum tan en karmodirat, ene fol leptoɗen, dabrodiren, leptoɗen hande no leptoriɗen ni. Ceerno Khalid Abdullahi Sy ɓe jaade makko, ɓe piimo, ɓe pettimo, ala kala ko ɓe mbaɗanimo. Ceerno Khalid ɗon jaran e bisimilla maɗa. Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama no feewi.
mi weltima kadi e namdal ma ngal namdiɗami ɗo ciftinɗa en ɗo ko ɗo tigui jarannoɗen. en calmini aduna o foof en ñaaguima Allah kala ɗo julɗo woni yo Allah reen ɗum barke annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam. seydi Saar en calmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe en kono eɗen jiiɗi ñagade yafuya seydi Saar. wallahi Allah kadi ne seedi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ne seedi téléphone am o omo heewi vocaluji ɗi mi jabaki ko telleto e makko vocal ko Allah tan andi kono wallahi billahi Allah ne andi wona salade mi jabade eɗen ñaagui saabi Allah kala nelɗuɗo mi vocal mi jabaki yo jaɓanam gantu goo ko e tourne gonɗen ko e koɗago gonɗen gueɗe ɗimmel ngel vocaluji ɗi ina keewi tati ɓiwel ngel golle ɗe kadi ɗum noon yoɓe tinno saabi Allah kala mo leelmi jabade hayso leeli mami jaaboyo kono yo jomum andu wona salademi yo yarlomi yaafomi mataw koko ɓuuri doole tan wona hay hunde. caggal ɗum mi weltima e ko namdiɗa ko annabi Yusuf mawni ko en leftimo lefte bonde ɓe piimo ɓe pettimo ɓe duñimo ɓe duñodirimo ɓe battimo kanko bal carodiren tan lombel bal hakkude meɗen oɗo fetta balo faya e goɗɗo on kadi fetta balo faya e goɗɗo ko ni ɓe mbaɗi Yusuf e ko sakkiti ko nde ala ko heddi ha ɗum juuti woodi e mabɓe yaltinɓe laɓɓe nde wonno kamɓe koɓe jogotonoɓe laɓɓe e cabbi no feewi ɓe jaltini laɓɓe ɓe daganimo ɓe pellitino ni hay wardemo o hammu bi qatlihi ɓe pelliti wardemo e on ɗon saaha mawniraɗo biyeteɗo Yahuda dogi fayi e mabɓe o haɗi laɓɓe ɗe yettademo so leelino seeɗe tan so yawnunoki hade makko yettade ene wawno wooda e laɓɓe ɗe jittiki Yusuf kanko mawniraɗo noon o yawni o heedi hakkude yimɓeɓe e Yusuf o wi onon kam oɗon celli e koye moɗon mbete en kaldano woto on mbarmo wona kaldunoɗen ko yo en beddoyomo e woyndu niɓɓindu ndu oɗon gara oɗon pellita wardemo o dari hakkude mabɓe e Yusuf o sali ɓe mbara Yusuf. Seydi Saar ko ni ɗum sifori konngol arta e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou golle man jooɗi peewi no mbiɗa ni ko noon saha messuji ɗi ne keewa ha ɓurtan keerol saabu so tawi tan wonino ko messuji namde tan en gas jomum winda lamdal tan ganda ngal ko namdal kono woni hen mbaɗa audio juuɗo taw ko calminali audio yaha 4 minutes taw ko calminali ɓooli ƴettattama heɗat ha gasa taw kala heeɗima 4 minutes o foof taw ko ta ƴettuɗa taw goɗɗini panma heewi ɗum noon yimɓe en moƴƴi tan moni kala famana goɗɗo inchallah. ceerno Khalidou beele mawɗo o ko Yahuda walla ko rawbil hol hen mabɓe oɗo joguiɗo jurum hay soko seeɗa e nder ɓernde mum caggal ɗeɗo hen lebte bonde kala lebte paade arde ɗe kadi. Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma kadi payodingal mawɗo mabɓe ɓurɗo mawnude o wiyama ko Yahuda o wiyete kono won konngol gongol wi ala ko rawbil woni oɗo mo kalten konngoli ɗiɗi gari hen won konngol wi kaɗɗoɓe wardemo o kanko Yusuf ko Yahuda konngol gongol wi ala ko rawbil konngol ngol wi ko Yahuda woni mawɗo konngol gongol wi ko rawbil woni mawɗo kanko noon kaɗɗoɓe o ko kanko ɓuri mawnude kanko ɓuri hewde duuɓi kanko woni mawɗo o kadi kanko ɓuri ɓe moƴƴude yiyande e jikku fof kanko ɓuri ɓe hewde jurum kamɓe koɓe piyata Yusuf ko pop kanko o fiyani Yusuf o joñi tan ko banggue soɓe pi Yusuf tan kala no muusiri Yusuf ko noon muusirtamo to dari to kono nde wonnoon nde ɓe pewjata feere nde
omo tawa kanko e maɓɓe pewjiti e on ɗon saha ala ko wawi hen kono noon wargo ngo kam omo fondi hen foof ɓe mbaratamo kono kamɓe ɓe pellitino wardemo Seydi Sar fof de ko hasidagal moƴƴere nde Allah moftinimo de woto yettomo woto fawo e dow mabɓe e gurdam kono ko Allah muuyi ko haytata hen saaha eɗen mbiya sa hasidinima neɗɗo hunde ko nde ni ɓurata yawde yettademo ko gañoɗa yettomo ko e moƴƴere ene hewni no fewi kala ko ala hasidagal hen saaha ene ɗeɓa wasde wonde gonga ni hunde so woni gonga tan waɗat hasidagal waɗat faddotoɓe kono elle faddotoɓe ɓe ɓeydoto ɗum ko yawde sa ƴeewi kala fannu mo ƴewɗa waɗi hasidagal ɓeydoto ko wonde gonga so hasidagal ngal arani gañamtuma ko arani hen añande nde arani hen tan hen saaha ene ɗeɓa wasde laatade ko ɗum waɗi alhasudu ay gaño o honata ko abadan gaño ceerno hay walaw balagal maqsud hay suno heeɓi fandade makko nde haɗata ko fonno wonde ko wonde ko ɗum waɗi gartiren hakkillaji men e on ɗon banggue kanko annabi Yusuf ɓe piimo ɓe leftimo ha mawni ko haɗi mawni ko wona ɗum kalduno ɗen koye en beddoyomo e woyndu kono wona fiidemo hawmaya hay piggal en kaldan mbiɗen tan ko yon beddoyomo e woyndu on piimo kay yoni kono wiidene waramo ala foof pondum hen Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou Abdullahi Sy bandiraɓe sehla moƴƴague no yafuya no fewi guila hanki faade hande dande meɗen ronki feeñde no jiɗirɗen ni mi anda ko mabɓo mi anda ko dépasse o manki mi anda ko stress mi anda ko sunu ha hande nanɗon tan on ñagamen duwa no fewi ceerno Khalidou Abdullahi Sy ko kalɗa ko ne selli ko noon wayi engrais ko watte e guesa ha gawri moƴƴe ko walla maaro moƴƴe ko gaño haaside ko engrais mo haasidini o sa yi haaside ma tan an heeɗe duwanade haaside maɗa mbasen hudde haaside nde tawno haaside kañum jeeta sabab ɓamtare ma an saabu Allah wonante haaside wonana seyɗane mo Allah wonani noon ɓuuri folde ɓurata folde kala neɗɗo kasidina no mbiɗa ni heewi wonde ko joom hoojere joom drapeau mawɗo haaside o kala subaka omo haasidanoma Allah ne rokkuma kala subaka komo haasidanoma kadi kala ñen nattuɗa dañde ɗum haasidagal makko ngal jaari ɗum jeeyi sababu haaside mayata ko haaside wawa laatade goɗɗum ko wona haaside ceerno Khalidou a joofima ndu woyndu ndu mawniraɗo joofiɗo ɓe jogori weddademo ndun woyndu holto ndu tawete e holto ndu heedi ceerno Khalidou bisimilla Seydi Sar mi weltima e namdal ma lawol gongol eyyi nduɗo woyndu ndu woni konguɗi ɗiɗi gaari hen ndu woni koto wiyete baytil migdas won konngol ko ni wi won konngol wi ala woyndu ndu woni ko ordon leydi mbiyeteni noon won konngol wi hakkunde woyndu ndu e galle annabi Yaqub woni bamum Yusuf hakkunde galle mabɓe e woyndu ndu jaafoɗon ko farsahuji tati goni ɗon sa yalti galle annabi Yaqub hakkunde muɗum e nduɗo woyndu ko farsahuji tati goni ɗon farsah noon ko kiloji tati kilométre uji tati farsah foof wadde ko kilométre uji 9 hawrata kono ko kilométre uji ɗi ganduɗen ɗiya ɗi defte haalata ɗi tawna ɗi tubakoɓe joni ɗi wonata ko kiloji 9 ɗi to so tawi a watti kiloji tubakoɓe hande ɗi ene wawi wonoyde hedde 16 kilométre wadde hakkunde woyndu ndu e galle Yaquba ko ɗum yarante 16 kilométre taw ko kiloji hande ɗi ganduɗen ɗi joni noon
ɓe pelliti weddoyade Yusuf kono ayi en kaali hanki fannu no ɓe ngari ñagorade Yusuf e bamum kono ñagude nde ɓe gadino ko noddude Yusuf ɓe joƴƴinimo ɓe mbi min jiiɗi ko ñagoɗa baaba sa ñaguima baaba jaaden ladde mbaɗen coftel pijjen jalden gowodiren ɗum min de min jinno Yusuf ñaagoyi bamum bammakko dartinimo wimo woto haaltu kaɗo haala joni noon e hoddiro Allah babiraɗo wi woto haaltu kaɗo haala o rutti to mawni ko en o wi aha mi nadni baba kono o dartini kam o wi woto mi haaltu ɗum ɗon noon ɓe pelliti arde e baba o ɓe mbiye malaka la tamanna ala Yusuf holko hadma hoolade min e oɗo Yusuf holko waɗi a hoolota ko min e Yusuf te kadi wa inna lahu lanasihuna minen komin laaɓoɓe e makko reedu minen kala komin daranimo tawat ko laaɓ ndeeri amen e makko foti noon kono wona goɗɗum kay baba aɗa andi ko woni arsil humana gadan ɗaccumo janggo o yaada min cohlimo janggo ɗo noon defte mbi ɗe ñiŋama ɗe ñiŋama eyyi ɗaccu o waada o watta yaadude e amen tan ñalawma mo baaba o yiɗi foof watta ɗaccudemo o yaada e mabɓe kono ɗaccumo janggo tan ala ɗum guila ɗon siirani eyyi lubam bagage ma oɗo komi gartirowo lubam guel ɗo kakel komi gartirowo i mataw a artirtano bagage uji e ɗum waɗi ɓe potano tajje lumminmo tan baaba tinno accu o wacca yaddude amen o watta gollidde e amen saabi koye amen o jeeyi amen en jiidi baaba goto i hay yummune kay wona moon kay yummum e yumma ko jiidi yumma baaba te kanko e mumen jiidi baaba kono lummi tan lumminmo janggo ɗum sirani Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que ceerno Khalidou aduna ne muusi ko ni ɓe mbadde Yusuf mawɗo ari e mabɓe holko ɓe mbaddi ceerno Khalidou Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol kadi mi weltanimama no feewi e namdal ma ko ni ɓe mbaddi e Yusuf caggal ɗum ɓe pelliti weddoyademo e woyndu caggal mawniraɗo Yahuda ari wi he mbete ama a hattumuni ala alla taqtulu mbete on gadodirani e yam nde on mbaratamo ɓe mbi aha o wi joni noon holko waɗi oɗon pellita wardemo o heedi hakkude mabɓe o wiɓe nawenmo to woyndu ko ɗum kalduno ɗen ɓe pellita nawdemo to woyndu to ɗo ɓe piyannomo ɗo noon woɗɗani woyndu ndu ha ɓurti kono kadi ɗo ɓe ɓami fiidemo to ɓooyi kadi ne woɗɗi ɓe piyanmo tan aɓe degginimo ɓe piyamo aɓe jaaha taw ko hakkude mabɓe o lombi o dogana oɗo o wiya ko enen jiidi baba on kadi fiyamo o faya o ga yurmomi ko enen jiidi baba sibi enɗam o faya ga ko ni tan ɓe goniri ɓe pelliti weddoyademo e nder nduɗo woyndu Seydi Saar ɓe gaddimo ha ɗo woyndu ɗo ɓe ɓortino comci gonnoɗi dow ɗi ene heddi wutteji ɗiɗi e ɓandu makko ɓe ɓorti hen wutte goto omo joguino noon ko wayno cakkani taw ko korwal ene haɓɓa ɓoggol ene ligga e dane makko korwal mangal seeɗa ɓe gaddimo noon ɓe gaddi ɓoggol ɓe kaɓɓi e nadorde he ɗo ɓe kaɓɓata ɓoggol e nadorde he ɗo omo woya omo ñagoroɓe enɗam woto mbaɗe kam dani ko enen jiidi baba on mbiyanu ni baba de so mbino ni baba mi arata gandumi ne gartene ɗen jalti wuuro ngo nde wona ɗum ɗo woni ko kolluɗon kam ɗeɗo jeese koni ko neɗɗo niɓɓiɗi woto mbaɗe kam dani ko enen ɗam gotam ko enen jiidi kosam omo ñagoɓe emo ñagoroɓe enɗam on saaha ɓe ƴettimo caggal ɓe kaɓɓi ɓoggol ngol e nadorde he ɓe jurtinimo e woyndu he o nangti e toni woyndu ndu ɓe ɓorti wutte kenno dow o ɓe ɓortiri wutte o noon ko haɓe mbawa waroyde gotel e dammiri mabɓe ɓe moddina on ɗon wutte ƴiƴam soɓe nawimo ɓayde baba o wino mboɗo huuli woto boy ñamdemo soɓe jeehi ɓe dallinoro nden ɗon feere wonde ko boy ñamimo kanko annabi Yusuf Seydi Saar ɓe ɓorti on ɗon wutte ngam moddinoyde e mum ƴiƴam ɓe jaaha ɓe pewja e on ɗon wutte
ɓe mbaɗa e mum ƴiƴam ɓe pewjana bam maɓɓe wonde ko boy ñaamimo. E on ɗon saaha kanko Yusuf goram o noddi ɓe o wi ya ihwata raddu alayya kamisi atawa riibi, dutte e mo musikkonam e hemon mownira konam, dutte e em wuttam o mi suuroro ɗum to paamito to nder woyndu to. fa qalu lahu ud'u ahada ashara kawkaban walshamsa walqamara yalbasuka wa yu'annisuka. ɓe mbimo noddu koode 12 e lewru e nangue ngara ɓorninma wutte e kadi jewtuma. Seydi Sar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalidou aɗa andi neɗɗo sa neli ɗum woto tindin ɗum wone gueɗe goɗɗe. aɗa andi baabo wi mboɗo huuli wotomon jaadude Yusufa jahon jeeboɗon mo boye ñamamo. ɓe jogori kadi hutorade feere baabo gam artude wiide aha ko boye ñamimo. ceerno Khalidou sa neli neɗɗo woti ɗum yawno yaade nangue nan wuula yawno guila nangue wulani on wawi yaade o rewiya banggue goɗɗo o wiya wartema kikiɗima min de nangue wul tan joɗimi to walla ndewmiɗa tan caggumiɗa sabuni wuuli ha ɓuuri ko an rokkimo nden feere. yawno jaaha joni joni Wourossogui walla yawno joni joni jaaha kaheɗi garta guila otoji ɗi gartan donkuma walla jawnoɗa kirda sa leeli hirnude a dañta oto de joomum yaaha daña haaju goɗɗo waala toon wiya min de otoji ɗi goni ko ngala an rokkimo feere. neɗɗo wortindinmo feere kala ko garditinɗamo wonti e nder peeje makko wawi dañde feere wonde nde waɗata taw ko an rokkimo ɗum ɗon. ceerno ko Abdullahi Sy eskey ɓe ɗeɓi yorde ɓerɗe walla ni ɓe joori ɓerɗe e miñiɓe teni moɓe jiidi baaba goto yimira mabɓe dutti jiidi yumma e baaba ceerno Abdullahi Sy. Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol wallahi ɓe ɗeɓi yorde ɓerɗe e miñiraɗo mabɓe moɓe jiide baaba goto e miñiraɗo mabɓe won e mabɓe yummakko e nene mum en jiidi yumma e baaba. ɓe ɗeɓi yorde ɓerɗe no feewi Seydi Sar e kadi haade mabɓe nannude mo woyndu nde ɓe leftatamo de o hebbitunoma kanko Yusuf o wi jarne kam ndiyam seeɗa haade mon wardemi mboɗo maayi ɗom ka to gommi ɗo. Moussa Allah mo piyotomi yo ene wonde Moussa Allah ɗom ka balle kam mi yara ndiyam haade mon wardemi te kadi eɓe jooɓi ndiyam ha heewi ɓe cali yarnudemo ɓe cali o yara ndiyam e on ɗon saaha ɓe pelliti weddade mo woyndu he en kaali ɓe kaɓɓi juuɗe ɗe ɓe kaɓɓodiri ɗe ɓe kaɓɓi nadorde nde ɓoggol juuɗgol ɓe jurtinimo e woyndu he. nden noon ɓe jurtinimo e woyndu he ha o yettoyima hakkude woyndu. nde o yetti e hakkude woyndu ɓe gaddi laaɓi gam tajje ngol ɓoggol ɓe gaccamo o sama to nder woyndu to beele mo halko lawol gotol o maaya. Seydi Sar kono nde ɓe jurtinimo e nduɗo woyndu bakat malaikatu samai rahmatan li Yusuf, malaikaji asman ɗi foof malaikaji gonɗi to dow asman pop goni e wayde sababu nde yurmade annabi Yusuf. Seydi Sar kamɓe pop ɓe ɓamdi gulali kamɓe malaikaji ɗi ɓe goni e wayde sababu nde Yusuf oɗo gorko joguiɗo ngal ɗo gueɗal, oɗo gorko tolniɗo ɗo to Allah, oɗo gorko mo Allah rokki ko nana wedde e nder woyndu malaikaji ɗi pop goni e wayde sababu nde yurmademo. ɗo waɗi mawniraɗo hen goto addi laaɓi taƴi ngol ɓoggol Yusuf saamoyi to nder woyndu to mbete ene yana e toon e hayre tan maaya lawol gotol. kono nde o taƴi ngol ɓoggol kanko mawniraɗo o Yusuf ɓoggol taƴi Yusuf weeli Yusuf nana jogori samoyde e nder woyndu ene yaha haade mum yettade woyndu ndu ndu heewi kaaƴe ndeke yo Jibrilu alayhi salamu adima toon Yusuf. Jibrilu jaɓɓimo kanko annabi Yusuf sakki bibje mum tan o leeli hen no neɗɗo beddaɗo e daɗɗudi ndi ganduɗa ko ɗandi ni. eskey jiyaɓe Allah tagui kono fondani. Seydi Sar e on ɗon saaha Jibrilu jaɓɓimomo kanko annabi Yusuf. Jibrilu joƴƴinimo ɗon e dow hayre
so tawi wiyama yimɓe poti wona gonga. Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou aduna firtoto yimɓe potata, aduna firtoto yimɓe pondetake, dokke potata, ala ko fotata. ceerno Khalidou soɓe ganduno soɓe beddimama woynundu ko jibrilu goto moɓe gandi o bismotomo toon jaɓɓotomo toon ɓe beddotakomo toon. ɗum tagui wiide noon gaño ko engrais mo añi o, an gañaɗo ka guesa engrais ma ko gaño ma o, ko waɗanma ko ɗum woni nafoore ma, ko ɗum woni ko nafo. ay kamɓe koɓe mbaɗatamo ko ɗo beddotomo to ko toon ɓuural ngal foof woni, ko toon Yousuf dañata laamu ngu kala. ceerno Abdoulahi Sy, ceerno Khalidou Jibril nanguimo joƴƴinimo e nder woyndu, ɓeydono men yaññade e nder nduɗo henno woyndu ha ɓuuren famde holi nduɗo henno woyndu e asli mayru. ceerno Abdoulahi Sy. Seydi Saar mi salminima lawol gongol, mi weltanimama no feewi kadi e namdal ma. Jibrilu ƴettimo joƴƴinimo e hayre, ɓe beddimomo nder woyndu, kamɓe ɓe ganda Jibrilu jaɓɓima Yousuf yanani e dow kaaƴe. E on ɗon saaha ɓe ƴettoyi kaaƴe mawɗe, ɓe gari ɓe jimni e tondu woyndu ndu, ɓe goni e weddade kaaƴe ɗe bete kadi iɗe jana e makko. gando goto no wiye Wahabu bun Munabbah, o wi nduɗo woyndu wonno ko leydi Ordon, won konngol wi ko Filastin natirde muɗum, won konngol wi ala woyndu ndu ko woni ko hakkude Madiyana e leydi mbiyetedi Misra. Madiyana noon woni ko e Kanaan. e on ɗon saaha woyndu ndu woni ko e dow lawol. kala rewoɓe e ngol lawol sibi ɗanngal walla yaade haaju goɗɗo to banggue goɗɗo, aɗa wirto ndun woyndu woɗɗani lawol ngol. woyndu ndu noon Seydi Saar ma wiyam hol pewnuɗo ndun woyndu. woyndu ndu ari e tarih, asno ndun woyndu ko biyeteɗo Sam o noon jibindum ko annabi Nuhu, ko oɗo fewnuno nduɗo woyndu. ɗum hewani haalede no feewi. nduɗo woyndu ndu annabi Yousuf nannano fewni woyndu ndu asindu ko biyeteɗo Sam mo ganduɗa ko ɓi annabi Nuhu. Sam nde fewni nduɗo woyndu o inniri ndu ko suudu sunno, ko ni tan o windu Baytul Ahzan. ay woyndu ndu no fewnirani ko hunde hawnide no feewi Seydi Saar. woyndu ndu to dow mayru, tondu ndu ko tondu woyndu tan, kono to lesto ina yaaji ha may. dow o tan woni tondu woyndu, kono sa naati nder way kono wuro ni, way kono galle mawɗo ni, noon way Seydi Saar. kono sa naati nder to hay hunde a wawa yiide Allah e niɓɓere, ene niɓɓiɗi ha yetti nokku. i ko noon kay foti wonde damel gotel gongel dow te woyndu ndu ene luggiɗi ha may. nde won noon juutendi woyndu ndu ko 400 zira. juutendi woyndu ndu ko 400 zira. andi kay ndu juuti tuggi to toni ɓi goni to ha to Yusufi jooɗoyi les to ko 400 zira. aɗa andi ɗum ene luggiɗi, wadde woyndu ndu ko niɓɓindu. e kadi ko ɓurno hawnade, woyndu ndu hay goto yiɗano yarde e mayru sibi ndiyam mayru ko hunde lammude. lamɗam sa ƴetti a waɗi ɗum e nokku, a waɗi hen dihal seeɗa taw lamɗam ɗam ne heewi no ɗum haaɗirta ni, ko noon woyndu ndu haadiri to banggue ndiyam. kono noon ndiyam gonɗam e woyndu ɗam sa naati nder, luggeki ndiyam ɗam foti ko e darde neɗɗo. luggitgol ndiyam ɗam foti ko e darde neɗɗo. Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou hono ɗam ndiyam ene tawe leydi Sénégal, sa ari Touba walla Guinguinéw, ko way noon a yiyata wiye Guinguinéw, ñiiƴe Guinguinéw diƴƴe ɗe no mbaɗata ni, diƴƴe ɗe kaat ha ɓurti keelol. an hoorema sa yi banggue gol sa ari a wawa yarde. ceerno Khalidou ɓeɗo hen ce que ɗum ɗo ko ñawore barɗo neɗɗo tan ɓe poti ñawede.
ndiyam ɗam ko lammuɗam ko kaɗɗam. Yusuf naati nder mbete wonko jeyi sababu waylude ndiyam ɗam walla ala e kanko Yusuf kadi holno wuurde nduɗo hen no woyndu niɓɓindu ceerno Abdullahi Sy. eyyi Seydi Saar mi salminima lawol gongol a woyndu ndu ndiyam ɗam ne lammi no feewi kono ayde Yusuf jippi e woyndu he hankkadi ndiyam woyndu ndu weeli belgol ngol ganduɗa ene satti woyndu weela ha yetto ɗon sababu nde Yusuf nadde e ndun woyndu. E on saaha Jibril wulli wullago woto woyndu ndu fajji ndiyam mum foof yeehi boddi mawdi goti yalti ɗon ndin ɗon boddi kala boddi jiiɗa e aduna he ko e geñgol mayri ko kayri jibini boddiji gonɗi e aduna ɗi pop hande o. on ɗon saaha ganda goto ne wiye Qatadatu o wi Jibrilu addi wutte itti ɗum ko aljanna addi ñamde itti ɗum ko aljanna ɓornimo wutte o ñamminimo ñamde nde kono on ɗon wutte tawi ɗon wutte goɗɗo nde Jibrilu ari o ƴettu korwal ne wonno e dande annabi Yusuf o ƴetti ngal korwal o feɗɗiti nde ko wutte wonno e ngal ɗon korwal ngal ko korwal haalis hay on ɗon wutte ko wutte aljanna on ɗon wutte ko annabi Ibrahima nde o wedda e nder jeygol kanko annabi Ibrahima e hoddiro Allah e bawɗe men moƴƴere muɗum Allah subhanahu wa taala yamiri Jibrilu yo nawan annabi Ibrahima oɗo wutte ɓornina ɗum. Jibrilu nawani annabi Ibrahima ɓornini ɗum on ɗon wutte guittanoɗo aljanna. Annabi Ibrahima hade mum yaltude aduna o ƴetti on wutte o totti annabi Ishaq nde wonde Ibrahima ko kanko jibini annabi Ishaq. Annabi Ishaq hutori on ɗon wutte nde yaltata aduna ƴetti kañumne on ɗon wutte totti ɗum annabi Yaqub. Annabi Yaqub hutori on wutte nde Yusuf jibina kanko o fadani ni haw funno e yaltude aduna ala sibi korsa makko mawnude e Yusuf kanko o ɗaccani ha o funni e waynade aduna o totti Yusuf ala ko gila Yusuf jibina ina famɗi o tafi korwal haalis o ƴetti on ɗon wutte ko wutte koyɗo seeɗa o rendini ha wawi nadde e ngal korwal haalis o yeehi o ombi ɗum ha tiiɗi o ɓasi ɗum ha moƴƴi taw suka wawa ittude ɗum koma heele o loggi ɗum e dande Yusuf yaadi hen. On ɗon wutte nde o wedda e nder nduɗo woyndu Seydi Saar ko ngal korwal Jibril ari feɗɗiti yaltini on ɗon wutte o ɓornini ɗum annabi Yusuf ma en kaaloy nde ala ko heddi Yaqub e Yusuf jiitodiri taw Yusuf wonno ko Misra Yaqub wonno ko Kanaan ko on ɗon wutte o neldi bam makko to bam makko wumi o wi yo waɗe yeeso mum so waɗe yeeso mum tan on ɗon wutte kala jogiiɗo rafi so wutte o takkama hen tan rafi o iwat min kaaloy mo so Allah jaaɓi. Seydi Saar konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy Yusuf nana nder woyndu ne wonde koɗugo muɗum mawniraɓe jooɗima ko juuti ɓe cabbima ha jamma fuɗɗima niɓɓidde noɓe mbaɗi e holno ɓe mbaddi e peeje mabɓe ceerno Khalidou. minima lawol gongol mi weltanimama kadi e namdal ma e on ɗon saaha ɓe jooɗoyi kamɓe mawniraɓe ɓe ko juuti nde ɓe jooɗoyi ko juuti ɓe mbi ɓe gara ɓe ƴeewa ɓe nodda Yusuf ɓe ƴeewa sene wuuri walla wuurani kono noon ko mawniraɗo biyeteɗo Yahuda kewɗo jurum o mo jaɓani o ware o ko on ari ene ƴeewa so tawi Yusuf ene wuuri o yetti noon o dari e toni woyndu he kono nde ko nde yeehi ha hedde jamma aɗa andi kamɓe ñan hen ɓe kiiri hodde
koɓe aynoɓe ñande foof koɓe meeɗa hirde hoodde noɓe kiiriri ñande hen hoodde ni ɓe garoyi wuuro to ko jamma e on ɗon ñawma ɓe garoyi noon hedde taw fuɗɗima niɓɓidde seeɗa kihiide ari hiiri mo woni ko biyeteɗo yahuda ari woynuɗo noddimo ya yusuf hal anta min jumlatil ahya am min jumlatil amwat mbete an jeeɗa hande koye wuurɓe walla jeeɗa koye maɓe mboɗiɗi jaboɗa kam saɗa wuuri woni fa jabohu yusuf jaabimo wimo min jeeyami koye wuurɓe min fadli rabbi mboɗo e ga mboɗo e jaam mboɗo e ɓuural joomam nden noon andi ɗum musidɓe makko ɓe nani wonde mawniraɗo nene haalda e yusuf ɓe gandi yusuf ne wuuri omona haala dow yusuf ine jaabo less ɓe gaddoye kaaƴe mawɗe ɓe jiiɗi nannu ɗum e tundu woyndu he ɓe gacca saamoya e yusuf mbete yusuf ine maaya mawniraɗo gadinoɗo arde ene ƴeewa yusuf sene wuuri o heɓɓiti o wi onon dey on gonani so wona ko on yimɓe ɓe moƴƴani kono so tawi on mbaɗi ɗum ɗo so jii to baaba mami haalan baaba ko golluɗon ko foof jaltine kaaƴe ne jogorɗon weddade makko ɗe kala nde mbaɗɗon ɗum somi yeehi min mi haaltat ɗum waɗi ɓe keɓani weddade ɗen ɗon kaaƴe cakkitiɗe ɓe jaltiniɗe sababu woto oɗo haaltoyde to babira to e on ɗon saaha noon ɓe dutti ɓe paati wuuro hankkadi e on saaha wiyama yusuf yaara ko duuɓi 12 wone defte gaddi ko duuɓi 14 wone defte mbiya ala o heeɓi duuɓi 17 14 o noon ɓurɗen nangude nden noon ɓe pellitirta to baaba to tawa ɓe nawori wutte makko ɓe kirsi dammuwol ɓe mbaɗi hen ƴiiƴam dammuwol ngol ngam ɓe jaaha ɓe mbiya ko ƴiiƴam yusuf ko boy songimo seydi sar ko ɗo yewtere men haɗata hande ha Allah hokken hawrude e janggo e on ɗon saaha jokken yewtere nde en calmini dendagal bandiraɓe kono en calmini jaatigui men mo gonɗen hande o e galle mum hono Ifra Karfa Sow kanko e bandi ko en kala en ñaaguima Allah yo Allah yoɓɓe moƴƴere gam teddugal ɓe teddini en yo Allah moƴƴanɓe aduna moƴƴanaɓe lahara yo Allah hokkuɓe sagoji mabɓe kala koɓe jibini yo Allah waɗa hen barke so Allah waɗi hen barke yo Allah hokkuɓe ñamde hen ko juuti e on ɗon barke yo Allah waɗan noon julɗo fo ɗo woni oɗon jarlo oɗon jaafo ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Khalid Abdullahi Sy Seydi Sar yo Allah hokken hawrude e janggo inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا ربي سلم ثم سلم على النبي أنوني شفنا وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أنوني شفنا وويل ceerno Khalid Abdullahi Sy ko nduwiɗa ndu waniɗa ceerno Ifra Karfa Sow ɗo buuɗal yurmede hande feeñi e nder galle muɗum en mbi amina ya rabbi ya rabbal alamina duuɓoji ɗi foof mbiyama amina ya rabbi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno hande yewtere meɗen meftande ko fate banggue gurdam Yousufa ha janggo kadi so Allah jaaɓi jokken ɗum noon dande welde ñuñore nde ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo Dongari Diaw nonne kadi koɗo men ko ceerno Khalid Abdullahi Sy gorko mo Soringo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sey moon Sar Abdullahi Saar gorko mo ndulumaji ɗum noon musidɓe tedduɓe ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallan en ha janggo kadi so haaji jomiraɗo inchallah jude mando boɗo manta annabi ɓuroɗo winde julɓe cuute juuɗe mando boɗo manta annabi ɓuroɗo winde tawretalina jila zaboralimata qur'ana downgam ɓuroɗo winde tawretalina jil zaboralimata qur'ana downgam ɓuroɗo winde
lare